Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiɓen ko ɓe ha Pindi TV jam Allah wale mon hen garti hubtide nde oɗon aadi mo Pindi TV figudire rendo fulɓe addanta on ko sifa e kele gadan jeyde leydi Sénégal ko ɗum ko kala e subaka mo Allah waɗi di lundi au vendredi en gari e dernier numéro de la semaine caggal ɓiyam Aissata Ndiaye en jottime bawɗe Allah ene wayno jayde ƴewɗo subaka ko fandol muɗum fannuji kala ene tewe majji kanji la presse sénégalaise kono natigi ewdo subaka aljuma nogase go lewru nganda tigi octobre nguttirten ko nde don na jayinde enquête be ngatiti ko yal khali ngudo ndungu kono kay dossier agricole e der nde do hitane 2022 be mbi non ko tobo ngo jippi no hanit ni ilamdam ili no hanit ni kono kay ene joga yakare kulole e fayre ine joga sabu non ngodon tobo ene jokki ene way tigi bonnude nganda tigi dum non ndi don nan demantere ha tintiti odon diwan mo Saloum e odon na diwan mo Kolda be nganda kay yandiyam ene jokki jippade mom Ibrahima Mamadou Ba kanko tigi DRDR mo Kolda kanyum ne suti hen kongo so dewi nganda kay yandiyam namne jokki jippade ma bonno tigi ndidon demantere mabbe bonna tigi ko be jogorno hebde walla bienna ussa tigi jencude nganda tigi ko be mbawi sonje walla ben ko be mbawi danje kono kay ben be ganduda tigi ko remobe en jogi cadele mabbe non e nder nedon jayna kelbe kollitiya ko illirgol onon engrais yo usse ngam kay kambe kala be mbaw hutra dum mujjide e don gese no khanirta ni ya jayde le quotidien e majjambal diagna ari ko inde don gollorde Dakar dem dik en won non anden gollorde nganda tigi besgu Sénégal yitno men horu mum kono kay besgu Sénégal yino golle mabbe payidi tawatnode hen e odo saade inde don gollorde ene tawe cadende hewnde hayso tawi nganda tigi sans ama on gardinde don gollorde en won non ha jori nganda ko cadelen tawe ton on keso gadda ton o so tawi ne jokki ko nide nganda hoden cadele jokkirta bisuji kewde ine panna problème pièce aji di nganda tigi chanzaka ena wayno personnel o don ben goloto non kala saha ko mbadi révolté wala men kolliti metti mo en njitaki ko mo en don golorde des questions non o ko si le management ne change pas nous allons retomber dans la même situation so tawi de nganda kay sans aka njubudi wala biena no on doyorite de don golle on Dakar dem dika fala budde debe jaltata de don sadende in ko kongi makko e den quotidien lo quotidien ko na dum ko al khali heewi ndawni so yam non ko golle sukabe qualification professionnelle mudu fala artiene mbadi kuptidi nde wi non ko neddo wawa hokkede golle en tant que ala ko jangi wala ala ko nganda tigi meccal ngalla waddi hen en won non ko ben décalanté heewi ndawni kono kay wona be jangani wona kay be ngala mecce be na wollu dumen ko sadene no fewi kan tewe nder hello jettato ha jenende don jayde majjambal diagna kona dum ko li quotidien jayde groupe origine SA arti ko odon contrat pétrolier kame gazier tiagal tigi ne Thierno Alassane Sall Ousmane Sonko jalti sudde kongi e wiide besgu Sénégal woto damine odon pétrole mum ena way non gudon gomu tandingo ala hali pétrole leydi Sénégal pétrole 5 Holden arti tigi nganda koy jabtade wi leydi Sénégal ene jogi capande joyi ha capande jeegom e nayi jencude e kala temdere jedda e odon pétrole mo ganda tigi kame gaz gittede nder leydi Sénégal wadde bienda gartandam ma artanen wonande odon no ganda tigi Petrosen Holding jabtido Ousmane Sonko kame Thierno Alassane Sall kana jokke nder jayde tribune pétrole et gaz le Sénégal gagne entre 50 et 60% des bénéfices générés Petrosen dema Ousmane Sonko et Thierno Alassane Sall be mbi ko Thierno Alassane Sall Ousmane Sonko Petrosen wi ko kaldon ko lata gonga sabo odon na pétrole so ala na gartam besku Sénégal be jiani mo jogoni tigi wadande dam non gartam be gartene baadi kupti dindiya ngaddena e ngodon hello jeegom ne don jayde tribune be garti tigi koy gubbugol wala bena birnogol ngelon tuhlel ngel ganda kay ko duubi sappo tati bite ngel la mam Juma Diouf to ganda kay ko jur belen way non ciagal ngel yelti aduna on procureur yamiri yo ngel la wirne ganda kay ngam odon autopsie way non ngel ubbitama kanko tigi ngelon tuhlel procureur yamiri yo ngel ubbite ngam kay wari autopsie sabo tigi yede wala ben tawede ngel hangel sere fitan ngel e ubbede ngel ganda tigi wona hunde fonde wonde fono tigi loyndede hande tigi to homi ngam kaya ande tigi holko yobi fitano ngel cuhlel de ngel duubi sappo yi tati jayde le GP quotidien woni le grand panel be ngartiti ko oron dossier Petrosen dossier e soudé kongi jabade Ousmane Sonko kame Thierno Alassane Sall wi be leydi Sénégal fami on pétrole nyamam boy contrat ji ci fama taw kay ngartandam wonti ko benen occidentaux wonanta ko denon leydele ummotobe tiagal leydi wala biena wonanto ko leydi français e ko waynon kono de jayde nganda ko GP panel be mbi ko Petrosen wadi clôturer oron débat gayni karon hala bi cer firi facciri yaltiti tigi
nder e bundi oɗon pétrole kam e gaz hollirde ɓesgu Sénégal da hon gartam ko capande joyi ha capande jeegom e nayya 50 à 64% du profit généré wonande ganda tigi on pétrole sen Thierno Alassane Sall kame Ousmane Sonko yo jaltu kollita to kalno do ko kaali ko holtoɓe payɗuma e wiide nde ɗon jeyde gp le panel besbi le jour ɓe garti ko oɗon ganda tigi souveraineté alimentaire ɗo e nder leydi Sénégal e oɗon consommé local ene way noon guerre contre la tyrannie du belé caɗele ganda tigi belé ɗo e nder dundu Afrique woni ko ganduɗa ɓe jiiɗi tude ha laaɓa saabu ganda ko oɗon guerre Ukraine Russie won ko holliti dunde Afrique won ko holliti leydi Sénégal ɓe jiiɗa hankkadi ne yoyitade woni sababu on institut de technologie alimentaire kañum tigi waɗe doté laboratoire Diadio test sensoriel incorporation mo 15 ganduɗa kaya % céréales local gañum gadde toon mbaɗe transformé e belé gam kaya mbawen jokanade koye men e banggue ganda tigi ɗum noon ko mbatten consommé yoyitare nde ustono leydi Sénégal e wiide ɓeɗon jeyniyankoɓe groupe des médias groupe E média les échos e oɗo subaka a yilli ko oɗon poste mo Makka Koli Bantang ene wayno oɗon poste de santé woni duuɓi ɗiɗi gandati taw ala électricité jaafa noon woni jonte ɗiɗi taw ala électricité ala kuɓam hôpital poɗɗo bismade yimɓe hôpital mawɗo oɗon diwan hôpital mo Makka Koli Bantang ene wayno noon ɓe ngala courant ɗum ko balɗe e ganduɗa tigui sappo e nayyi walla mbiyen jonte ɗiɗi ɗeɓe ngala courant kamɓe tigui oɗon hôpital woni noon saɗen no fewi addi ɗeɗon caɗele foof e wiide ɓeɗon jeynakoɓe les échos ko million ngaji joyyi ɗi ganduɗa tigui facture moɓe joɓani ɗum de saabi oɗon courant hôpital kuppa to Makka Koli Bantang ene way noon saɗede hewde yiyama hen teskama rewɓe aroɓe toon jibinde ganda tigui ɓe liggoroɓe jamma e oɗon courant ko yeewi ko yacci haaɓe gooya ɗum kamɓe ɓen gollotoɓe e oɗon hôpital Makka Koli Bantang kuppi ganda oɗon courant noon ko facture moɓe joɓani facture mo o ganda tigui 5 millions coprene men CFA ko waɗa ɗum ko rogere nde suwa ɗiggure nde ɓesgu Sénégal suwa tigui wattude e ko yejjita woni rogere Ousmane Sonko e Adji Sarr on procès on dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ɓe mbi ko Ousmane Sonko bientôt entendu dans le fond omo jogori hettede waddede auditionné kanko oɗon hoorejo Pastef ɗo to woni nemmeku tour avocat ji e défense oɗon noon namdi ko ha joni yo waɗe auditionné capitaine Touré waɗe auditionné mawɗo Malick Mbaye waɗe auditionné ɗiɗon médecin ji e oɗon dossier ɗum ne tawe nder hello jooɓo nden jayde les échos ko ɗum ko jayde groupe Futurs Médias nde arti ko yo oɗon épidémie tuberculose ko rafitafe ɗo nder leydi Sénégal le vrai du faux ɓe mbi ko Dakar Thiès Ziguinchor Diourbel Kaolack wondude Saint-Louis ɗiɗon nokkuji kala ganda tigui ene tawe hen on rafi tuberculose ɓe koliti noon Dakar noon ɓuuri hewde oɗon tuberculose 9132 e oɗon région de Dakar woni 44% e ɓeɗon ñawɓe tuberculose koye nder lamorgo ngo tawte on district sanitaire mo Guédiawaye en tawi toon jeenayyi kala temedere jiɗɗa woni 9% des cas de tuberculose koye oɗon ngal ɗon leggal Guédiawaye tawate ha joni noon texte ganna kay ngam ɓeɗon ɓamta traitement mumen toppito ɗum no hannit ni woni ɗeɗon peleɗe laamu ngu yabɓi ngam kay oɗon tuberculose yalta tigui dunde yalta tigui ganda ko leydi Sénégal e mbadi kubti dindiya ɓe mbaɗi immersion kamɓe ɓeɗon jeynenkoɓe l'observateur e nder ganda ko nduɗon dundu taweteɗon to ndu mbawo immersion mbawo dans la forêt de toutes les dangers ganda ko dundu sukkindu kono kay tawete hen ko bandiji e waɗoɓe agressé e ko way noon e mbadi kubti dindiya Le Soleil e natal makko kanko Bayal horejo jagorɗo leydi Sénégal le premier ministre Amadou Ba accès au foncier fabrication des intrants financement ane wayno noon ɓe gatti mbadi kuptidinde won foncier gam ɓesgu leydi Sénégal kala jiɗɗo hebde terrain jiɗɗo hebde galle wawa tigui newna ɗum ɓe mbi ko Amadou Ba trace la voie pour un habitat accessible gam kaya koɗɗoɗe ɗe mbasa sattude no hannit ni programme zéro bidonville koye ɗe noon peleɗe ɗe woni ɗeɓe jaɓɓi e oɗon 100 000 logement moɓe tigui kamɓe tigui nguɗon laamu leydi Sénégal e mbadi kuptidindi ɓe garti hen kono kay on kanko horejo jagorɗe ɗum woni e ɓore nde o jaggi le vrai journal ari koye natal makko kanko wonnoɗo patron mo wari ɓe mbi ko caggal nde wari waɗi chute ene woni noon ko kanko hoore makko waɗi chute joni kanko Kabirou Mbodj PDG wari la chute d'un golden boy ɓe mbi ko ganduɗa ko la descente aux enfers se poursuit pour Kabirou Mbodj ɗum ko waɗedemo inculpé e gam 3 viol wadde ganduɗa tigui gueɗe kantoreɗe wadde violé sukaɓe rewɓe to leydi France ene woni noon haala ka
juutino hanitni passé ngannda kay kanko oɗon gorko ene way noon ha jongi caɗele enen jokkinimo caggal nde oɗon entreprise makko waɗi yeehi fayita jonde ko kanko woni jeehowo fayite e wiide ɓeɗon jayndiyankoɓe ngannduɗa tigi e wiide ɓeɗon jayndiyankoɓe le vrai journal ɓe garti ene mbaɗi kupti dindi après avoir conduit wari à la fuite voilà à la faillite voilà qu'il est mis en examen par le tribunal de Paris kanko Kabirou Mbodj ngaren ha joni ngannduɗa tigi oɗon ndeɗon jayde vox populi ɓe ngari koye oɗon dossier adultère so wiyama adultère noon ko gueɗe kantoriɗe taw kay ko joguiɗo joom galle mum walla joguiɗo joom suudu mum rutone ene fijoya oɗon suka debbo ganduɗa kay ko kañum yaltidanno e patron ganduɗa tigui joom galle makko ko on tigui woni mo waddano gueɗe kantoriɗe ha reedu feeñi hen ɗo to teski lebbi joyyi ko cowiɗo hen way noon ko addi hallaji kewɗi oɗon affaire adultère woni ko jayniyankoɓe ganduɗa kay ko vox populi loski hen e mbadi kuptidi ndi kono kay e fannu jaajo woni moɓe loski hen foof noon en tawi nder hello mabɓe tataɓo kamɓe ɓeɗon jayniyankoɓe vox populi guddirtene oɗo subaka ko jayde le mandat ari koye natal makko kanko le président de la transition du Tchad gardiɗo leydi Tchad ɗum ko caggal nde jinnaɗo makko gorko yalti aduna kanko Mahamat Déby ɓiɗɗo Idrissa Déby maréchal ene wayno kanko oɗon gorko woni mo le mandat ndeɗon jayde ardini natal mum e oɗo subaka ngoɗon seppo wulgo jaw wandu to mundu wandu ganduɗa tigui to lamorgo mabɓe jamena ɗum koye ñalo manki o kono kay ƴiƴam kewɗam rufi ƴiƴam kewɗam e ɓeɗon gañiɓe kina abbo 100 innamade ƴiƴam kewɗama kina abbo 50 wasɓe pittali mumen ɗum saabi jeyniyankoɓe le mandat mbi ko Mahamat Déby chopouché de ñamena ganduɗa tigui o yoɓima pitali kewɗi ganduɗa ko piyanɗe gayna toon hakkude tigui ɓen ɓe ganduɗa tigui ko hoɗirɓe toon walla mbiyen ɓen sukaɓe yaltunoɓen ceppa ɓe ganduɗa tigui ko pittali mon jooɓa 60 personnes kañumen tigui mbasi pittali mon e goɗon seppanke to ñamena woni noon hunde nde ganduɗa tigui on ɓen ganduɗa tigui Afrique e dunde mum kala yonnani kono kay goɗon seppo fotani tigui yettade oɗon niveau natal makko woni moɓe gardini kanko maréchal ganduɗa ko ɓiɗɗo maréchal Idrissa Déby no woni Mahamat Déby chopouché de N'Djamena bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo tigui gasneten kabaruji men e roɓindu jayndeji oɗo subaka ganduɗa tigui ko aljuma nogas e goho joni jehen garten e gueɗe renɗo non tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama e kettugol caggal tigui ɗiɗon roɓindu garten tigui ko yal haali on pétrole kam e gaz leydi Sénégal ɗiɗon kongi beele ganduɗa tigui ko oɗon opposition wone gonga beele Petrosen ɗiɗon détuji ɗi yaltino wone gonga sikki alani kettinomo président Macky Sall e ɗiɗon sortiji ɗi wonno e ko yewti oɗon pétrole e gaz o wi ko ala ko o ganduɗa tigui suuɗore hen ɓesgu Sénégal ala tigui ko watte niɓɓere foof de ma waɗe kala nde contrat ne suufi ɓesgu Sénégal kala ma kawru hen kono ɓesgu Sénégal kala ma tintine oɗon presse kala ma tintine beele Ousmane Sonko e wondude Thierno Alassane Sall ko dawrugol saabi cuuti ɗiɗon kongi ene wayno gonda tigui ha joni ene jokki eɗen jiiya fannu politique walla mbiyanno fannu dawrugol mo gonda tigui jattake e gonka leydi so tawi ɓene gassa ɓene gubba eɗen gandi yajat tan kono luguita opposition c'est vrai opposition c'est la politique opposition moni kala ne jogui wadde opposé mani fof ene jogui ngal ɗon coppal kono e mbaadi ganduɗa tigui wandi ganduɗa tigui yaadude jamanu so tawi pétrole ne ase walla mbiyen pétrole ne itte gam ɓesgu Sénégal ene wayno noon oɗon budget kala mo président Macky Sall tentini so tawi ganduɗa ko feccere mum ma waɗa concentré oɗon société walla mbiyen ma waɗa concentré oɗon social wadde mbiyen ballal nena ara ballal umrade nguɗon laamu fade tigui nguɗon ɓesgu leydi Sénégal ko wiide ko wattude haqqillaji no fewi kono kay ko wideɓe ene hani ene foti ganduɗa tigui ɓe mbaɗa suttinide ngoɗon laamu ene foti tigui ganduɗa ɗiɗon kongi mbasa waɗede nannede e ɓesgu Sénégal sabu Petrosen holding yalti e wiide 50 ha 60 ganduɗa ko jencuɗoɗon pétrole ko enen jeeyi e sikki ala yoɓe ciftor Sénégal n'est pas un pays développé Sénégal wona leydi wonde développé gam mbawen asande koye men gartam ɗam fof wonani men sikki ala gasanowo mo fala budde joɓamo nde wonno ko kanko jogui ko assirté ko eko woy noon wiide ɗum ɗiɗon kongi ene waɗa freiné développement yo opposition woni e banggue goɗɗo yo opposition woni e fannu goɗɗo kono wona wadde influencer la population sénégalaise ɗum ɗon woni ganda nde gadduton yande mon beele Ousmane Sonko e Thierno Alassane Sall kañumen jeeyi gonga beele ko nguɗon laamu jeeyi gonga beele ko Petrosen addi ko ɗum non woni ko laati holko fonno wonde darde mabɓe hon selon toi an sa resnama pétrole Sénégal o walla pétrole biteɗo e oɗo gaz ene wayno addi saɗede hewde e nder leyɗele kewɗe beele Sénégal wasanade ndeɗon caɗele kala hol solution mo kokkara
commentaire ma e nder ayaw habride Pini TV gadda hen yene ma mbadi kuptidindi fa tabarakallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo Allah hokku en yalde dow jaam min mbiyon juma mubarak to mbawɗon tawede e nder wertago leydi kala to karallagal to wonno toon ko Thiat Walo hufno haalirde nde ko Moussa Nia Allah jarama on jarama